Oɗon ketto radio Dingiral Fulɓe. Oɗon ketto radio Dingiral Fulɓe. Oɗon ketto radio Dingiral Fulɓe. bandiraɓe sehilaɓe, allahumma salli ala sayyidina wa sallim. unnage hirnage rewa worgo, min calmi noon joɗinayi fof, min jetti Allah, min jetti bandiraɓe. e caggal ƴettude Allah e nelaɗo ko jaam tan e weltare. ñallanɗo hande go ko ñallanɗo wongo fayida. sehel moɗon guiɗo moɗon mboy samadi paari cillani kata boye mbayla jomiraɗo joom bawɗo kala no muri ko noon tan yarata. ɗum ɗo kadi ko hoddude Allah mango. somi ƴeewi joni ko puɗɗumi hoddu kono yaawi duuɓi 50 wona jutande Allah. leyɗele ɗe komi yettaki ne famɗi, kono ayi Allah sogui en addi en ɗo kadi addani en kadi hawridi en. ɗum ɗo kadi ko battane moƴƴe wiyete. min puɗɗi radio Sénégal wongo assemblée ɗo. on saaha nannimin radio go ko biteɗo Samba Thiam. on saaha waɗi min enregistrement ko biteɗo Mandiaye Fall. on woni technicien saaha. to goɗɗum wiya Tafa Ndiaye, on saaha kamɓe gonno radio Sénégal ɗo. ɗon min puɗɗodiri hen on saaha noon mbiɗa wonde e nanan goɗɗo wi sukka hoore. e ɗum noon Allah reeni en hamin keeɓi radio so joni ɗo gonɗo joni ɗo. on saaha mbiɗa wonde biteɗo Siley Ndiaye, tufde gandal ha kemmi kartam droit de terre. Siley Ndiaye kadi ha kemmi kartam droit de terre. Oɗon ketto radio Dingiral Allah Fulɓe. waɗi moƴƴere muɗum min e Mamadou Alassane Ly min mbaɗi créé émission anniyankoɓe. waɗani inɗe amin minen ɗiɗo min nomi joɗaki. Radio o wi Dingiral kadi émission o Fulɓe. so mbiɗa yaha mi yaha Congo mi nawor ha mbiɗa yaha e leydi he kadi fof mi on saaha waɗi ɗo dumana tan garinmi. kono on saaha mbiɗa waɗa ɗo bandaji ha min on saaha min Ibrahima Kane min mbaddi toon abara ɗo kasetaji tati nildumiɓe radio Sénégal. hande noon jomiraɗo joom bawɗo muñini pulagu, ɗemgal pulare pulagu. Allah hokki en dowuji ɗi, Allah hokki en gueɗe ɗe mawɗe ɗe ɓooyɗe ɗe foof. Allah jingani en gila hanki nde puɗɗoɗen nadde aduna ne waɗe tete nde. Allah ne jingani en, Allah ne jingani en ha to keɓɗen hakkude ɗo. Allah ne jingani en, Allah ne jingani en nde gandal heewi, nde jawdi heewi. Allah ne jingani en nde neɗɗago yiita faama. Allah ene teddini en kadi nde yimɓeɓe koyɗe juljultori kumpa gasi aduna he. Allah kadi suuri en, Allah reeni en, muñani en. enen mbiya tan alhamdulillahi rabbil alamina. Allah enen enen jetta jomiraɗo joom bawɗo, enen jetta Diallo Jalalo. Allah addi en ɗo joni gonɗen ko France. minen so waɗi saaha so yenoma ni ene wona amin mbawi salade. Radio Dingiral Fulɓe. ɗum waɗanino min caɗele e on jamanu. e ɗo min jooɗi ɗo joni min jooɗi ko radio amen, radio Dingiral Pulago. gardugol Adama jonɗo, Adama moƴƴo o, ja Adama Boubacara to Seyil Wuro Molo. hande noon koto radio ɗo e hoore mum min jooɗi ɗo joni min jooɗi koto radio ɗo Korbe ɗo min goni hande oɗo saaha. hitande meɗen 2015 hande ñalawma mi anda to yarata hande e lewru ndu. ɗo min jooɗi to Korbe ɗo emin mbaɗodira, min mbadda banda yewtere kadi bande choynere. e kadi choynere yimɓe ene poti waddude choynere saabu aduna koko sertete tan. eɗen gonde malaka goto biyeteɗo Jarailu alayhi salam, onde serde yindirɓe, ene serde jiiɗuɓe yumma e baba, ene serde debbo e gorko, ene woppina neɗɗo jamma ñalawma. Oɗon ketto radio Dingiral en ñaago Fulɓe. Allah yo Allah jonan en gurdam ɗam. hande ko ɗo min jooɗi to Korbe ɗo e welede Allah e neraɗo muɗum, suka pullo ɓiɗɗo moƴƴo duwanaɗo. dande ko wotere noon Sénégal e Mauritanie pop e Mali e Guinée Bissau e Guinée Conakry fof e leyɗele Afrique central ene jetta ɓiɗɗo pullo saabu tinnare makko nde darani pulago. min mbaɗi hande déplacement arde Korbe ɗo. mi hawri ɗo kadi e bandiko en e sehilaɓe makko. ɗo
jooɗi miɗo joni mbiɗo jodde bandigen Sheila makko ɗo radio ɗo min jooɗi kadi joom suudu makko e cukaɓe makko e bandigen fof nana jooɗi ɗum noon min mbaɗi siwoynere hakkude o minen komin yahoɓe ko heddi ko heddo ɗo e jamɗe machine aji komin mayoɓe aduna koko mayete tan feere Allah kulina fi jay gatil mawti yara dormal paari jani naati leydi enen noon paamen enen fof ken yahoɓe ko radio ɗo yeehi dingiral fulɓe annabaɓe jeehi sabbaɓe jeehi hay goto heddotako mbiɗo e konngol am noon mbimi yo yimɓeɓe tinno janggo neɗɗo o yo tinno e gurdam makko aduna he so yeehi janggo mbeɗo mo hatte hay soko joom galle so neɗɗo immima ɗo France yeehi Afrique kay bale garɗan ɗe kay sa yalti gallo a hawti kay yimɓe yokkartoma kam ganda neɗɗon ɗo wonno wonko fewnuno wonko wanno gallo kay sansi yimɓe ɓe beltima e ɗum noon gurda aduna ko noon wayi neɗɗo so ari aduna he yo tinno haade makko mayde yo dañ ko jingali leñol ngol tawa kam so yeehi janggo wata ko heddi ɗo minen min mbaɗi ɗo leppiɗi e nanayi machine ngaji he so min jeehi janggo wasata kadi machine ngaji koko wattete machine ngaji tan aɗon haaji eyyi min ɗum tan min mbawi min janggani ba min janggani bi min janggani mana arab min janggani pular kono komin jangi kone kadi koko huurde tinde janggude saabu hoddu ko maayiɗo jewto wuurɓe leeɓi ɗi koko maayi nguru ngu koko maayi leggal ngal koko maayi lekki ki ko lekki Allah jorki won ɗo radio dingiral nguru ngu ko fulɓe nguru nagge wara ɓolta waɗa e hoddu he leeɓi ɗi ko leeɓi kaccereji fooɗama kaccereji ɗi kadi koye mbalu itta walla mbewa ko ɗum fewna ɗo ɗum noon rendina ɗo ena haala hanata e fittano neɗɗo o andi noon ɗum ɗon beltoɗa hen andi ko maayi ɗo jewto wuurɓe ɗo noon min jooɗi to korɓe ɗo bandiraɓe sehlaɓe Dia Adama Boubacara o gollani leñol ngol ko tiiɗi kankone kadi o waɗani leñol ngol ɓoɓol janggo e jaam wata Allah yawnu so yiyaka ma andu won ko wanno hankkadi kadi ko Allah hokki mo woni radio ji ne keewe aduna he hande so jaaɗade fof radio ji ne keewi kono noon ko Allah hokki radio mana dingiral ko ɗum weeɓani dañi Allah hokki radio dingiral seerenɓe e mawɓe joom duuɓi en e neɗɗo fof neɗɗo biyowo mbimi e mbimami ɓeydi ka joom hakkille gaynako on e gawowo on e jeeyowo on e ɗanno toon liggey en liggo tubako fof en yiiɗi radio mana radio dingiral wonno sa heeɗi mamogo tan ma noon ko nafanma jiiɗa Hamedou Paty Thilla nela sukaɓe nen ko waɓe haaluɗaji ɗum noon ɗomin jooɗi ɗo hono Fati Ba ko joom suudu makko ene tawa jonde hande nde amin beltinimo e kadi amin jarama amin du'onomo oɗon kadi ketto radio dingiral ko falli fulɓe ko yalla wat hen barke Dia Adama Boubacara amin mbima Allah jarama yalla yo moƴƴere kadi paama mawɓe haalparen fof donoma mo jiiɗa hen a mbawi yani fof ne donoma ñalande nde e kumpa guittanoɗa fulɓe e damal majjere guddiɗa wirna o kumpa kaci aduna he fulɓe hankkadi batti famodirde jooɗo e korpey haalda e wonɓe Amérique haalda e wonɓe mana ndino Guinée équatorial haalda e wonɓe Guinée Bissau haalda e wonɓe Nouakchott ɗum ɗon hankkadi ko yettere Allah no feewi e ene tawa kadi musidɗo meɗen ko gendiyanke mawɗo kadi ko belɗo ko haalata kadi ko gando yimɓe foof ene jiiɗi oɗon ketto radio dingiral fulɓe ko haalata ko waɗi fayida kadi hommage Yero Diallo nde o nanggui ɗumen nan mbiyo mbimami foof kala pullo kaalo pulaar nannowo notum nana mbimami weltima saabu gueɗal Yero Doro ngal majjinaka yero mawninama e radio mana dingiral on woni Moussa Sow Allah addimo mon ɗo jooɗi gollowo golle joɗɗe e radio ngo yimɓe fof ne beltanimo radio dingiral goto woni hen tan mo wona jangguɗo kañum kam ko bunta ɓolo tan o woni Hamedou Paty Thilla ona e batte kañum anda kala e haaloɓe hen e yewtoɓe hen waɗa goto watta ko ene jooɗi ne weeli ene heeɓa famamuya e musidɗo meɗen Dia Mamoudou Yero kamne kadi nan ɗo Allah addi ɗum kamɓe fof ɓe gaari hande e joom suudu makko ɓe gaari ɗo tertade en joom suudu makko Dieynaba Sow ɓe gaari tertade en e yiidude meɗen e yewtude meɗen e kumpa gasata hakkude meɗen goto fof ɓe Hamedou Paty Thillade kam e no wayi bonde wayi sowde fof kam hande kam ko face à face wona nande radio tan minen fof min jooɗidima hande yettude Allah min gottima min kaari ala ko manquiri min e tawede musidɗo meɗen so Yaya Samba Allah addiɓe kamɓe fof e ɓen ɗo Mamadou Boubacara Dia kankone Allah addimbo kamɓe fof ɓe ɓen ɗon jooɗi e
musidɗo meɗen guiɗoɗeñol ngol jiɗɗa mbaɗi paari cilani hay jiddi gala hen oɗon ketto radio dingiral fulɓe tinniɗo no feewi tinniɗo yiɗi radio ngo o yiɗi Adama Boubacar o yiɗi mbaɗi paari radio dingiral fulɓe so wiyama Sileymani noon to kala Sileymani Bun Dawouda Sileymani Mamma Sada téléphone ngaji ɗi mankani hakkude amen yaɓɓude koyɗe mum yaade mana duno Paris 19 amana o amana ɗum an yoɓe seydi an andane samu andane jamanum amanani sehila mum Sileymani Mamma Sada min mbima seydi an gorko e belnaɓe an mbiyam kadi albarka sayiɗi neɗɗo dañata ko neɗɗo jaranma ɗo ko biiɗi koole ɗo ko aynaɓe jeeyi weelu mawdu wonno nayini joltanno toon kono pobbe baroɗe fof toon yimoɓe men yalno nawa biiɗi koole kono sa yeehi biiɗi fof nan toon wona jamaro yahata biiɗi wona gaynako fof yahade biiɗi Sileymani Mamma Sada bima albarka de neɗɗo o wona nafdemo nde ittude hokkamo nde ɗum so Allah arjinen ɗum wona wawi hebde tiiɗi ko yidde neɗɗo o jaran neɗɗo o ko jaranduma déplacement min mbiɗa mawnina ɗum no feewi wonno jamanu hande France o haajuji ɗi keewi e nder Paris ngamela kani heewi jangol ngol ne mawni tello ngabbo tello métro ji mana e bus uji ɗum ko goto goto wawi softande yaade yoyde sehil muɗum kala ko mbaɗanɗami ko mbaɗanɗami ɗum ɗum ko ɗum radio dingiral fulɓe jaran hamade partilan jaranma ngabba e métro ji ƴeewa e bus uji oɗon ketto radio dingiral fulɓe noon mbinowa seydi an Allah jonna mbaɗi moƴƴi battan oɗon ketto radio dingiral fulɓe ñande no waɗi finde kanko e Adama Boubacar ɓe gaɗi duwaw miñamni sanki ɓe mbaɗi déplacement ɗo hande gandumi ɗo ne foti ɗo wona ɗo woni so neɗɗo immima ɗo yeehi ha to gonmi to ɗum ɗo ko yidde mawde on ɗon min mi wawa yobde on de wallahi ja Adama Boubacar wawa yobde on déplacement o ɗum ne woɗɗi no feewi o yamade paari cilano alak salmindema o yettima noon o ari o addi teddugal ɗum noon ko radio ngo o ñanti o waɗi dolokaji o waɗi paɗe o waɗi laafaji oroji kewɗi no feewi ndendi ɗon o wi ɗum ɗo ko neɗɗo fof Hamad Dingiral ɓayri a innirama wiya Hamad Dingiral minne min sa inni neɗɗa wadda ko dokkuɗa mo innirɗa mo innirɗa ko o wi Hamad Paari Cilano Hamad Dingiral o inni kadi o hokki Hamad Paari Cilano ko innira ko ena tawa noon seram seeri koko Kardiatou Adama ne tawa nde yewtere nde e sagata gorko Haruna Adama tokara Haruna e to woni to Afrique to kanko woni min belnirimo kanko Haruna tokara makko mi yetti Allah no feewi hunde fof ko meeɗi haari Allah aduna kako meeɗi tan jamaragal hatta mayde mayde hatta mayde koto hatta mayde walla yiɗede hatta mayde gandal hatta mayde jawdi hatta mayde e ko jiiɗa fof ko meeɗi jettete ko mande haalateɓe ɗo ɓe hoɗantoɗe ɗi kolli ɓe fof ɓe mooƴi kono inɗe ɗe moƴƴata ha yomat qiyamati ay inɗe ɗe nan mbaɗe ɗo hande oɗon ketto radio dingiral fulɓe sona machine natti dillude radio dingiral fulɓe noon bandiraɓe sehilaɓe min weltanima on jarama yo Allah humto hajuji yo Allah addu cellal yo Allah hokku en cellal arsigue jaaƴo Allah muñan en pital min ɗi ɗo en ha nayi en ha mbatte jaadu koye tati ñalawma o moƴƴi ɗum wonno hande déplacement o hande radio Corbeil
hamadi paari tiɗande ara noon min goɗɗodira min kuttodira face à face Dia Adama Boubacar e musidɗo mum Souleymane ane sehila mum e Dia Adama hoddide mum e bandu men kamɓe fof eɓen ɗon jooɗi hannde bandiraɓe sehilaɓe yallo ken mbaɗa juuɗe battanmoje ɗum noon min calmini on hitande nde ko 2015 ɗi yallo ɗo hôpital meɗi ko juuti tawne gonde hattan meɗen en jetti fulɓe ɓe noon en jaariɓe ɓe jarama no fewi yallah yo moƴƴere Dia Adama Boubacar ko ni watte no mbaɗɗen hannde ni ñalawma o woni ñalawma han kadi enen kadi kumpa ka gasi ko sawtuji ɗi wonno adan hannde wonti face à face mo koy taral no fewi oɗon ketto radio dingiral fulɓe allahumma salli ala rasulillah oɗon ketto radio dingiral fulɓe